Ko homɓe halfina tugalal wi'eteengal ngal janfa? Inna kayda kunna azim. Ko rewɓe ɓen, fayda nde ɓe jali wo, ko nde masibo waɗi wo rewɓe ɓen jala. A yi'ay jongalle no yani yeeso rewɓe mum, ɓe jala, ɓe tallo, ɓe inna hanki ngo soodano mayonnaise. Ko ɗum liɗi mum. Kamɓe ko si dega waɗi ɓe jala. Inna kayda kunna azim. Jombuɗo ɓe addi ɓe ɗon on yana, ɓe jala. Ɓe inna hanki mi wino yo soodu mayonnaise salɗo. Donc, tugalal wi'eteengal ngal, tugalal wi'eteengal ngal townitaare ko jooma jawle en okka. So wonaa mo Allah faabi, Qur'aana inni, "Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Allah waɗanay tun neɗɗo so wattanaari haqqilo, waywa woɓɓe goo, o wuntoto. Tugalal wi'eteengal ngal haasidi e konnaagu, ko karamokooɓe ɓen halfinaa. Ganndo si yii ganndo, so wonaa mo Allah faabi, waawi waɗde fintori hayni fintori. Finto fow ko neene gooto, kono finto faalaaka finto. Ka yiɗaa bolle ɗiɗi piiri wo anndu ko finto. Ka yimɓe ɗiɗo nanngondiri wo anndu karamokooɓe ɗiɗo nanngondiri. Jula kan hay si ɓe sonki ton ha, ɓe inna ɓay ko gootum jokkude muññoɗen. Karamokooɓe ɓen haɓay haa ɓe haɓindira. Donc ɗum no ko problème. Haray yandi nden toɓɓere wattane haqqille mayre wuure nge ɓuttu. Toɓɓere tammere nden ko mi notti kon ɗo, ɓe maaki, nde yewtere fii darngal no haana yewteede, fii hen ɗum jamaa on welsindike. Ndaare hannde ka wonɗen ɗo. On anndi jooni wano leydi, leydi wootiri no woodi wi'eteendi no gasa on waaway hoddirde ko honndi ndi nanndi, leydi wi'eteendi Kabalaku. E ndin leydi ɗon, si a fotti e ɓurɗo toowude on, o innete ça ne va pas. Si a fotti e ɓurɗo fanɗude on, o wi'ay ça ne va pas. Jooni non, gila ka tête, haa ka bukkol, ça ne va pas. Maintenant, pour changer, fii yo ɗum ɗo change, ko hombo suɓetee ɗon o change? Si tawi en fof en inni ça ne va pas, fof inni ça ne va pas, ça ne va pas, ko parce que laakara no hejjitaa. Wallahi, si darngal ngal no annditaa, mo bee no anndi, wa wudi alkitaabu, nde deftere nde ɓe yewti ɗo wallinoyte, balance on wallinte, malayka ara seedito golle maa ɗen. Si a fuɗɗike polon palanaade, Allah udda hunduko kon, parce que eɗen jogii Lagine ɗo konnguɗi ɗi alaa hay nokku firo si wonaa Lagine. Ko ko wiyetee affaire tic-tac en. Si a nanngi français jo, winndoowo dictionnaire, a inni mo yo firane affaire, o innay va en Guinée. Ça, il faut un Guinéen. Pour te dire, ko on wiyetee affaire. Ko wiyetee tic-tac, so on ƴetti boobum ɓuru kum fanɗude ɗo, ko yetto makko wullingol goɗɗo hetta ko maa kum. Donc, si yimɓe wuuriri nin tic-tac e affaire, si ɓee ɗo heɓaari wa darngal ko régulier ɗum ɗo, est-ce que haray ɓe moƴƴaama e maɓɓe? Isan, ƴetten tun taw ka meɗen ɗo, si en Kabala ko eɗen jini e darngal, Ceerno, eɗen hatton jini e darngal. Ha, parce que en wowliino goɗɗum yi'aaka, en yiiraama goɗɗum wonaa enen jeyi, en halfinaama ko fow jeyi en ñaami. Jooni non hay gooto waawataa wiide jonnitee lan. Ko hatta darngal daroo. Donc ngal ɗo ko bee ngal daroo. Si en iwi e nden ɗon toɓɓere, wallahi jamaa on no weltini. Kono non mi yetto goɗɗum. Si Mokoba ronki timminde salligi, o ronki julde timmunde, o ronki salligagol jemma immo juula. Ha, mi hoolaaki o ƴettay kaafa daro yeeso keefeero waɗa jihad ka. Ko ɗum Ibnu Hayyan, salafiijo, goɗɗo moƴƴo wuurnooɗo, o immotono jemma hara fof no ɗaani, o ƴawa ka soorooru palais on. O ƴawa o inna, "Ajibtu min aljannati kayfa nama talibuha, wa ajibtu min annaari kayfa nama haribuha." Eppa min mi ŋalɗi yimɓe faalaaɓe aljanna no ɗaani haa hiri. A yi'ay goɗɗo ɗaano ɗo haa tallo, ɓeyngu makko ina kori o yani. Ko juuloowo jemma si waalike, fayda a taway ko o correct. Iwa ka danki yana, sora ka ley danki, ɓeyngu makko ɓikko immo ɗaɓɓita honto jongal ɗon waalori. Juulataa jemma, juulataa jemma. Wallahi faalaaɗo aljanna ko bee wakkilo. Wonaa joɗagol ɗo e ñaamugol ko weli ɗo, inna ça ne va pas dans ce pays, wano sukaaɓe Lagine hannde mooɓori ɗo. A yi'ay jooni ɗen jooɗi ɗo e ley lekku manngu hun ɗo. Ataya de 8 heures à 20 heures. Ba saliwa e ndi leydi. Lappa e ɗon ataya haa e 20 heures. Goɗɗo goo ara inna mi heɓani en ɗo 100 francs, omo mari 100 francs, no contribution, no drink. Ɗum ko no basal. Kala ka nanɗa sukaaɓe 10 no kafa sooda paquet on ataya, anndu basal weri e ni. Gollata kadi. Jooɗo lappa ɗo ataya haa e 20 heures, ɓe na puucinane en sobulan, ko so basal ɗum wiyetee, so basal. Ɓurin ko jallo basal hanano wiyeede. On faami? Bon, wallahi si en wakkilaaki, si a perdi aduna ma on, en général, laakara ma on kara an hoccirta. Joomiraaɗo wi, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Gollata, wakkilaaki, rewata Allah no faala aljanna, no faala dadoygol ɗi problème ji ɗi annden ɗo, wuttu honɗum. Donc, si en arii ka toɓɓere maɓɓe nayaɓere, ɓe maaki wonde Hiɗen jogii preuve ji wonde ngal darngal ngal daroto. Scientiste ɓe ɓen adino yeddude darngal. Scientiste ɓe ɓen adino yeddude darngal. Si en ndaari wano Isaac Newton, o yedduno. O inni wo darngal alaa. Kono karamoko makko jannguɗo Isaac Newton, ko scientiste jogo wiyeteeɗo George Crepsin Clex. George Crepsin Clex, oɗo imo windi livre. E nder o livre ɗo, ko inni wo ko muujisa mo science waawaari heftude. The miracles that science never overtake. Ko mu'jiza mo science waawaari hoccude, o inni wo ko aaya gooto ka Qur'aana. O wi'uɗo, "Iza waqa'atil waqi'a, laysa li waqa'atiha kaziba." O inni mi yeeto onon scientiste ɓe ɓen, hay gooto waawataa fennugol ngal darngal, parce que adunaaru on no wayi wa ballon. Hiɗon anndi aduna on no wayi wa ballonre, koko pompa henndu no nder ton. Si ballonre neeɓii ɗo, ko imma nde feggoyoo e pontiri, henndu yalta ka. Maa nde waaloo ɗon tun nde fettana hoore mayre, maa naange wula nde fetta. Maa ɗum dampuɗo ɗon tigi dampane nde fetta, o inna mi anndaa ko tufi ballonre an nden. Awa aduna no wayi wa ballon, koko pompa e henndu. Gaz ji e élément ji no nder ton. Ñande ɗi boɓɓondiri, aduna heddoto ɗon? La. Idan, si caterpillar memi chambre, o memay leydi. Donc, si en ari ka toɓɓere maɓɓe jowaɓere, ɓe maaki wonde e nder ko ɓe yewtayno kon naane ɓe sappi, ɓe inni wo wano ndi leydi wondi tournude. On anndi mouvement terrestre on, ko dalil wonde aduna on o lannay. Parce que ɓe inni wo kala ko tourni, nde vitesse mum on accitoy wo daroto ka. Hein? Sa ƴetti ɗo jooni biire, a wallini ka taabal ɗo, a tourniri nde vitesse, nde tournay ɗon haa vitesse on lanna. Si vitesse on lanni, nde darto ka dartaako. Idan si science on inni darngal aduna on no tournude, e ille kala ko mari vitesse, vitesse on exprimeoyay. Ko hatta darngal daro? Alaa ka. Alaa ko hatta darngal ngal daro. So yehi ka Qur'an, karamokooɓe no ara yaafo. Karamokooɓe goo no yeddi aaya on, ɓe inni wo en bugito mo ka fiyaakuuji laakara, kono no woodi karamokooɓe wano Docteur Yusuf al-Qaradawi, maakuɓe on aaya ɗon kadi ka aduna ɗo, o yonay en ko yiiren aduna. Joomiraaɗo wi, "Wa taral jibala tahsabuhu jamidatan wa hiya tamurru marra sahab." Ko ɓe wiyata kon ndi tourna woni? Ha? "Tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab." Si a ndaari pelle ɗen, a sikkay ko nokku ngootun ɗe woni. Kono ɗe pelle no dogude vitesse duule. Jooni si fello ngon dogi, Joomiraaɗo wi, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum." Ko ɗe pelle ɗo haɗi aduna on, vitesse on ɓeydo haa fow lanco, miranji ko woni e nder mum kon fow aggondira. Jooni noon, si ɗay ɗe pelle ɗo tourni, haray kadi wonɗon kan no dari, si ngal taabal ɗo tourni, si en yii ndu koyaaru ɗo jooni no tourna, anndi ko taabal ngal tourni si ndu memmini ka. Idan ɗum ɗo fof no holli wonde darngal ngal, si a yaari hayra ka science tun, yoni ko holle wonde darngal ngal tultata. Min ko mi faala ɓeytude kon, ko ɗe ɗon marno taaliiji hoore toɓɓe maɓɓe ɗen. Ko mi faala ɓeydude ɗo, heno jeyaa e ko darni darngal ngal, neemaaji ɗi Allah halfini en ɗin fii yo lannditoyo. En faamondirde, no jeyaa e ko darni darngal ngal, ɓaawo. Oustaz Taib ɗo, ka ɓe ɓuri e yarande ɗo, eɗon anndi ɓe inni lil qiyama salasatu ahdaf. Darngal ngal, daragol maggal ko objectif ji tati. Aranun ɗum ko lil qada'i baynal umam. Ko fii ñaawugol hakkunde tageefo ngon. Kamɓe ko ɗon ɓe yaari. Ɗiɗaɓun ɗum ko lis su'ali anin ni'am. Ko fii lannditagol neemaaji ɗi Allah neeminiri en ɗin. Suudu maa ndun, cellal maa ngal, diina maa kan, jawdi maa ndin, jaahu maa on, laamu maa ngun, ɗenngal maa ngal, parce que woɓɓe ko ɗenngal ngal woni neema, ko ɗon Allah hokki ɓe. Allah lannditoyto ma ko honɗum waɗirnoɗaa ɗum. Ko ɗum Joomiraaɗo wi'i, "Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im." Kala ko Allah waɗan maa kon o lannditoyto. Hiɗen yaha e hadiise gooto mo Abdullah ibn Mas'ud filli, Imamu Daraqutni zakara al hadis wa sahhahu al ulama. Wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Piiji jowi Allah neeminiri ma ɗin, huutorɗi haɗo piiji jowi nanngude ma. Ɓe jeyaa ɗin jawdi ma ndin. Ndi jawdi ma, est-ce que ndi nafi l'islam? Alhamdulillahi, Lagine ɗo fewndo, wallahi eɗen jogii wonɓe dépensude l'islam, menen meɗen anndi. Parce que no gasa on jinde Conakry ɗo fof, numéro ko numéro téléphone, na ɗo numéro boutique. Kono meɗen wuuri selli ken. Kala ka min faala yaade no woodi fawtiiɓe. Kono no woodi woɓɓe kadi, billahi, ko ñamakalaaɓe ɓen e jidira bandi anndi ka jawdi maɓɓe ndi waali. Ndaari ka goɗɗo manta ɓe inni puutooru kaari nun no sañira garanji teddungal. Balawal ɓenngu makko ngal no fonti, mukkal makko ngal tun o inni 2 millions. Puutooru ndun o ittani ndu 2 millions, ɓenngu makko o ittani mo 2 millions, mukkal makko ngal manta o ittani ngal 2 millions. Hoɗo makko ngon innde mum wowla o okki Toyota Starlet. On non ara ka juulirde ɓe na fi sabilillahi, fii juulirde nden. o ñeeñina ɗon haa o ƴawna 500 francs o jonna. Ko ɗum men yewno qiyamul layli nokku goo Konakiri ɗo, ɓayna wirtondiro halduɗen. Waɗa qiyamul layli on haa sallen inne a jooni fii soorooru juulirde nden, liigon maaki yo juulirde nden heɓu soorooji. Ɗum le no haani. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Juulirde no haani sertugol e caaliiru. No jeyaa ko ɗe anndirtee soorooru ndun e ko salliijo noddinta kon e worɓe formaaɓe ɓen ka juulirde. Parce que naa yo juule tun inne ɗo awa hiɗen noddira nokkel kaari ɗa suudu no udditeede ɗa. Ko yo taw on heɓii goɗɗum ka juulirde ko yaltiron. Donc, on ɗon o ƴawni ɗon 100 francs o jonni salli. Konakiri ɗo ɗum waɗi. O jonni salli. Gayna noon qiyamu layli on yalta tun hari Morole no hari Konakiri. Parce que ɗon anndi hitaande ɓe Allah adday ko hulɓinira Guinée en. Mi anndaa si ɗen faamde, en alaa taskaade goy. Rebelle ɓay ari ɗo, ɗettuɗen kala aala mo jogiɗen. E kaamiluure nden tigi raɗorde rebelle. Kala sikkuɗo Qur'aana gollaano falji. Nous avons combattu les ennemis avec les deux armes que nous détenons. Les armes physiques et le Saint Coran. La yushakku fi zalik. Parce que en armaaki ɓuri Angola ka. En armaaki ɓuri Somalie. Kono enen ɓay ɗen jogii Qur'aana. Kay si waɗi ponson, kono en neeɓay hollude Allah ƴoyre ñande ko accuɗen e ƴoyre men nden. Ɓay rebelle yahi, en wi'uno alhamdulillahi ka. Bon, holluɗen Allah ƴoyre. Dansinji ɗin fof fermano Lagine ɗo, rewɓe ɓen itti rastaaji ɗin. Fof, mi fottuno e forestier jo jaatigijo am. Mini ça va ou non, il dit pour le moment de se taire. Faut pas dire quelque chose. Et je dis pourquoi. Wo ay so ndide di astaghfirullah pour que les rebelles vont retourner. Ah, je dis astaghfirullah. Toi, tu es musulman? Wo non, mais ils sont dit ça, et pour que les rebelles retournent, là, on va faire d'efforts. Rebelle yahi ka. Kono ndaaru ɗo rebelle jogo mo seedetaake. Rebelle neene gooto, saaku maaro. Na rebelle jogo woni kadi 120 000 francs. Jooni karamoko école no yoɓeede 80 000. O sooda saaku maaro honde tuma. Ayi, ko façon, façon. Hitaande ɓe, on tuma hari ko Morole wonno Konakiri ɗo. Wallahi, Ceerno. Ɓay yaltama ka yaasi, goɓɓe inni goɗɗo de ɗama ɗa. Salli addoy lampu on ka juulirde, men ari men yonni, men tawi ko oya. Okkunoɗo 100 francs on. Salli wo, e, ene. Kono ɓe barminaari on, hay gooto miijata mo jogii goɗɗum. Wo, e, daande nden ɗo a pew, ɓe helande. Kono yettude Allah ɓay miɗo waawi haala. Ɓe jaɓitanaari on goɗɗum, wo, a, ɓe naɓi lan 150 000. Salli inni, na onon okkuno lan, na onon jonnuno Allah nanen 100 francs on ka juulirde. E 150 000, a jonni Allah 100 francs. 150 000, a hokki Allah 100 francs. Subhanakallah ya Rabbi. 100 francs hokkuɗo Allah e nder 150 000. Salli inni walleɓe ɓe immo. Salli ka tawaka. Ko ni wawɗe, ɓeɗen hollude Allah ƴoyre. Allah noon ño'i jiifa ma on, ño'i ko jonnu ma, ko ngalfin ma. Si fii Islam wowlama, wallahi, sey ko haqiqa. Lagine 95% de musulmans. Wano wi'irɗen noon, hannde goɗɗo haɗano ka wujjeede ɗo, juulirde haɗano ka golleede ɗo duuɓi 5. Kana no woniri? Kono a yiyay ɗo hay huɓɓunge wujje, mawɓe goo inni men wo Lagine ɗo hay huɓɓunge jooni naɓete. Ɗum no hulɓini, Ceerno. Mini ko ɗum woni ɗum, ɓe inni a jotto an e ɓeyngu ma ka suudu, ampure nden ɗaano, ɓeyngu ma inna yalte filji ɗi yahi, yalta tawa ɗi yahi. Donc huɓɓunge naɓa, si ngen ɗaanike nge accete. Ɗum ɗo fof ko darngal yejjita. Si darngal yejjitaaka, jama o wonayno correct. Salafu salihina en, ko ngal ɗo Nelaaɗo salam ɓe maaki, "Zakkirul mawt, aksiru min zikri hazimil lazzat." Ka hebbine annditugol mayde. Si neɗɗo no anndita mayde, no anndita ka daroyto to, kañum tun e malaykaaɓe seeditotooɓe, e tere makko seeditotooɗe, wallahi oɗo reenay hoore makko. Ko ɗum si Joomiraaɗo wi'i, "Mi addii Qur'aana e Furqaana," kono ko honɗum? Ko fii hulooɓe Allah ɓen. Ngal darngal ngal ɓe yewten ɗo, hulooɓe Allah ɓen, ko ngal huliri Allah. Joomiraaɗo wi'i, "Wa laqad aatayna Muusa wa Haaruuna ad-diyaa al-furqaana wa ad-diyaa lil muttaqiin." Ka, "Alladhiina yakhshawna rabbahum bil ghaybi wa hum mina as-saa'ati mushfiquun." Hulooɓe Allah ɓen tigi tigi, ko ngal darngal ɗo ɓe waɗi aala ko ɓe rentoroo e lette Allah ɗen. Donc, haray neemaaji ɗin Allah lannditoyto, e ɗum ɗo no jeyaa tataɓun ɗum e ko darni darngal ngal e konngol karamokooɓe ɓen ko fiyen ɗum. Ko li tibyaani qudratillahi azza wa jalla alal ibaad. Ɗum ɗon kadi Oustaz Taïba yewti ɗum. Woɓɓe teeɗike Allah ɓe inni darngal darotaako. Allah wi'i mi darnay ngal. Ɗum ko hollugol ɓen ɗon wonde ko Allah woni waawɗo on ka. Maanditoɗen ɗi tati. Aranun ɗum ko honɗum darni darngal, ko fii Allah ñaawo e hakkundeeji meɗen. Goɗɗo no ñoƴƴanoo, haqqeewu mum ñaama, tumbu mum ñaama. A yiyay ɗo ɗiɗo no yalti ɗo fii tumbere. En nani hannde kadi ɗo jombiɗi debbo gooto ñalaande wootere feera. Hein? Donc ɓay ko l'islam yaara. Kono yi kadi ɗo soodi tumbere ka. Même numéro. Jooni wiyen tun taw ɗiɗo. Yeeyuɗo on ko julɗo, yeeyaaɓe ɓen ɗiɗo ko julɓe, winnduɗo kaydi ndin ko julɗo, seeditiiɗo on kadi ka saftol yeesol tawetee. Ndaar non ɗo lislaam on non jooni. Wallahi ɗen haani wattangol haqqil. Aranun ɗum ko darni darngal ngal ko ko ɓe maaki kon ɗo ko fii yo Allah ñaawoy hakkunde tagefo ngon. Ɗiɗaɓun ɗum ko fii yo Allah lannditoy ko o waɗannoo en kon ka aduna ɗo. Est-ce que en yettirno mo? Tataɓun ɗum ko fii yo o anndinoy en wonde ko kanko woni fooluɗo on, alaa wonɗo toonin makko. Haray yaffoɗon mi darowa ɗo. Si neɗɗo non no faalaa daɗoygol ɗi problèmeji ɗo fow, Qur'aana no holli ko honɗum o duwaa yooɓaade. Ko lislaamu, o mo oya ka Prado walla accuɗo on, geru han o bako ka oto ma. Si tawi na oto jogiɗaa, geru han o bako ka welooru ma. On yiyay ɗo goɗɗo no ƴetti ɗo téléphone hannde, goɗɗo wona Japon nodda mo ɗo. So jilike kun ɗo taw, o takki ka on noppi ɗo, ɓe gayni yewtude, o liɓa kun ɗa, o ina, "Haa, Porto golli. Porto golli, kono ko hombo tafi Porto? Wona Allah." Si julɗo, a jooɗike Conakry. A jooɗike Conakry. Allah jonni ma hito wonɗo ɗo e Japon. Ko ɗum hannoɗaa wiide? Ko alhamdulillahi alladi an'amani bi hadha al hatif. Mi yettiri Allah neminirɗo lan ɗo, kono ko Porto mantete. Ko ɗum yawɗen haa ɓay Porto anndi en yewtike Allah e yowike e maɓɓe. Jooni si ɓe inni juma tulti, tultay ka. Ka Porto annduno, Porto alaa fus. Richesse on fof ko Afrique ɗo woni. Ka yiyoton ɗo ndiyan wona ɗo lebbi jeego, courant no mari innde wee e waa. Ko enen woni château d'eau d'Afrique. Ɗo. Kana no woniri? Menen ko ɗum men janna. Ka yiyoton ndiyan no wona ɗo haa ɗan yaltoyata e ɗan ɓawliri wa kembu. Château d'eau d'Afrique. Kono ɓay en yewtike, a yiya jama no manta ɗo Porto, inna he, yo Allah dandu en Porto accidude en hoore men. Min mi yahi 94 Libye. Ko mi yii kon Libye, ɓay Gaddafi Amérique ɓe nanngondiri, ɓe teeɗondiri, o inni ɓe, "Hey, daree. Jogitee kala ko jogiɗon kon, mi gollina yimɓe am ɓen." Hannde si a yahii ka wiyetee Benghazi ɗon, Ceerno a ŋalɗay. Bani Aadama ko yo hooloro Allah, wonaa goɗɗo o hoolorta. Enen noon ka yewtinoɗen ɗon Afrique noire, wiɗen ko Porto, yo Allah dandu en embargo. A yiyay yimɓe, au lieu ɓe wiide yo Allah dandu en lette kabru, yo Allah dandu en yiite, ko wiigol ɗo yo Allah dandu en Porto seytinande en. Ko Porto tagu ma? Mama Soro ma, ko honɗum Porto nafuno Mama Soro ma? Min miɗo mari ba, kotiraaɓe ɓe ngango, ɓe nawni, ɓe naɓa laɓe. Yo wanoyde ndiyan. Ɓe gedda fiye fii meselal ngal naataari. Goɗɗo mawɓe no ñawndi, mawɓe maaki ɓe ñawndaaki. Ko ɗaɗi ɗin anndaa pikiiru. Naar ɓe wuri selli ken, mawɓe ine nder duuɓi 20, ko ɗo wootere ɓe nawni Durma. E nder duuɓi 20, calculi ɗo jooni, a yi'ay aaden gooto no yaha ɗo, ko hayyun mayyitun. Mo wondi e palu, mo wondi e dysenterie, mo wondi e muuso hoore. A yi'ay goɗɗo ina ɗo, hay waare nde no muusa lan, hay leeɓi ɗin jooni no muusa lan. A gayni ñolde ka darɗaa ɗo. No yurmi haa feƴƴiti. Ɗum ɗo fof ko anngal hulugol Allah e yowagol e Allah, yowoo e tagu makko ngun. Aray, ɓayna mi bonnitu o maako mo nanɗen ɗo, mo annduɗen kadi maako ɓe, min mi yetti ko nanen ko mi apprenti jo Oustaz Taïbou. Ko ɗum kala ka e mbituɗon ɓe aray, ɗo wayla noddude mi joganooɓe misuwaaru ngun. Aray, ko yiɓɓe an kadi ka daawa ɗo kadi. Hino jeyaa e ko tabintini en Lagine ɗo, anndindirgol amen ngol, yiidugol e amen, ko Sierra Leone mi wonno. Har miɗo janngude toon, kono ka men anndindirno, men jokkondiri ɗo seeɗa, men weldi, fayda haqqilanki nanngi tabitugol. Banni noon mi tabituno, wuurugol ka mum. Ñaama ɗon futi, no ɓuri ñaamoygol teewu ka goɗɗo. Haalano noon goɗɗum. Haray ko mi sakkitorta yewtere an nden ɗo, ko hiɗen marɗo siɗɗo meɗen. Allah no ɓeydi en ka Lislaam, o siɗɗo meɗen ka ñaamo ɗo, stand up and let them see you. Haray o siɗɗo meɗen ɗo, haray ka quartier ɗo buy, haray no gelii mo. Ko ingénieur jo, étage noon kala suudu, si a jonni mo fayda o gollay fow. Wonaa golle maɓɓe ɗe wonde waɗde campagne, ko anndingol ko personnalité jo molanaaɗo. O fuɗɗoto gila e waɗugol plan, o darna suudu ndun, o décoré ndu fow. Donc, tawi ko chrétien jo. Origine makko on ko Ghanéen, ko Sierra Leone ko o jibinaa. Il était chrétien par naissance. Allah waɗi o weldi ɗo e siɗɗo meɗen Alaji Alpha Aboubacar ɓe siɓɓe meɗen ɗo, ɓe Mamun ɗo, ɓe weldi, tawi mo gollanaɓe hay ka quartier ɗo, o darni ɗo hay juulirde. Après ɓe yewti lan fii makko, ɓe inni ɓay haray mi waɗi école catholique seeɗa, ɓe faala men yiidu, min waɗa débat. Allah waɗi min saatondiri, o inni ɓeya, yeru ko mi yewti ɓe ko yo ɓe yaw ɓe yewta mo fii Bible on hollugol wonde christianisme wonaa hay diina. Annabi Isa diina mum hari ko Islam. Jésus était musulman. Jésus n'était pas un chrétien. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Hadihi shahada bi anna Isa kana musliman. Donc, ɓay men yewti mo sifa ɗum ɗon, o inni yo men jonnu mo duuɓi 2 o miijito. Yo men jonnu mo o miijito. O yahi o miijiti, ka sakkitorum ɗo kadi, o waɗi hito e siɗɗo men on, wonde mo faalaa men yiidu débat on, ko wa 15 minutes, men waɗi débat on, o inni tigi tigi on, ɗum ɗo ko goonga ni. Ka chambre ka wonɗe waalde ɗo wani ndara, o silmi ɗon. O naati ka l'islam, haray ko Arnold o wi'eteno, jooni ko Abou Bakr o maakete, haray ko siɗɗo meɗen, ko grande personnalité jo non, cadre jo kadi, jannguɗo kadi maçonnerie on, o janngu mo ka école, o janngi mo ka pratique. Mo jogani diplôme. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray kala ka tinuɗen mo, ko neene gooto meɗen ka islam, hari naa ka diina meɗen ɗo ɓeyditanen mo ka diina, himo suɓi kadi en jannu mo kadi islam on kadi. Himo rerɗi kadi, fewndo nii nii, o accitay golle makko, o doga ɓaawan, fii tun no men yiɗira, mi fiina mo seeɗa. Donc, silmugol ngol wonaa ko woɓɓe goo arta anndi, jooni si goɗɗo no jogii voiture, no hoɗi e galle mum, on ari naati ka diina, anndi wonaa ko goɗɗo goo arnoo ko wii, miɗo silmi ɗo ka diina ɗo, Solo Primo ɗo, okka ɗo 60 000, o yehi Dar Salam kadi o silmi, o yehi Konkaser kadi o silmi, o nanngiro e aafiya. Ɗum fof no waɗde. Menen men yii ɗum, Cheikh Oumar Bari en, goɗɗo tiiri, ari silmi. Ɓay enen arɗo o wii naati e wiyay tooli. En lannotaako ko addi mo, en henndotaako kadi jannde. O naatiri nokku goo ɗo, o heɓi ɗon ɗen 160 000, o inni jaka ɗum.